Jaaraama, e hino ɗoo taariika fii maa an tun, heɗito moƴƴa. Fii Ibraahiima. Fii no Alla ndarnori gomɗinal Ibraahiima ngal. Hara miɗo jogii goonga? Wonaa non woniri. Nde goɗɗo no waɗa ndartal sattungal ka duɗal, haray hino ɓuran maa wonugol ka suudu nden ñande. Hinaa non wonirannoo annabi Ibraahiima. O immii bimbi law. Wonaa ndartal matematikal maa anndal woni ko habbinoo mo. Ko Alla woni ko ndarndii gomɗinal makko ngal. Ibraahiima. Naamu, e hino lan. On mo tawataa o anndaa Alla, e mo yiɗaa kadi Alla, o sikkay wonde Alla ko hunƴuɗo. Ibraahiima miijanooki ko boni e hoore on wonɗo mo darndaade. Kitaabul Muqaddasi on no wi'ude en wondema, Ibraahiima, immo bimbi law. O haɓɓi mbabba makko mban, o fecci leɗɗe fii sadaka on. O ƴetti kurkaaduuɓe makko ɗiɗo ko ɗowta mo, wondude e Issaaqa ɓiɗɗo makko on. Ɓe seppi ko timmata kilomeeterji 120. Hari ko laawol woɗɗungol. Hiɓe waawunoo yiltitaade soono woole e hoore laawol. Ɓay balɗe tati feƴƴii, Ibraahiima haynii fello ngon. O fewti kurkaaduuɓe makko ɓen. Luttidee ɗoo e mbabba mban, haa min e kun paykun, men yaha too, men rewoya Alla. On tuma men arta, men tawta on ɗoo. Hara on nanii ɗun? Ibraahiima maaki, men artoyay. Himo gomɗini no tiiɗiri wonde Alla jonnitay Issaaqa ngurndan ɗan. Paykun kun rondii leɗɗe ɗen. Baabaajo on kanun ƴetti yiite ngen e laɓi kin. Ɓe yaadi kamɓe ɗiɗo. Baaba en. Naamu, boobo an. E hino yiite ngen e leɗɗe ɗen. Kono ko honto non baali sunna ngin woni? En accay ɗun ɗon e juuɗe Alla. Boobo an, Alla on tigi ndaaray fii ngii baali sunna. Fewndo ko ɓe hewti e nden nokkuure nde Allaahu on hollunoo ɓe, Ibraahiima moƴƴini layorde nden. O fawi ɗon falimaaje ɗen. O haɓɓi Issaaqa ɓiɗɗo makko on. O wallini ka hoore layorde, ka hoore falimaaje. Onsay o ƴetti laɓi kin. Ibraahiima, Ibraahiima! Naamu, e hino lan. Wota waɗu paykun maa kun hay huunde, ko fii jooni mi tawii hiɗa yiɗi Alla ɓuri ko yiɗuɗaa kon ɓiɗɗo maa bajjo on. Ibraahiima feññini dartal ɓurngal ngal e sattude ngal. Duuɓi ɗuuɗuɗi ko neeɓi. E nokkuure wonunde e kilomeeterji 100 e ndee nokkuure wi'eteende Moriya, leggal altindiraangal ngal feeñanno, ɗun ko ka Alla ittunoo ɗon ɓiɗɗo makko on sadaka. On ko annabi Iisaa, fii no waawiren wontirde fayɓe makko ɓen, si tawii hiɗen gomɗini e innde makko nden. Hara hiɗa faalaa torodude e an e oo saa'i ɗoo? Iisaa Jon an, miɗo gomɗinir maa wano annabi Ibraahiima gomɗinirnoo non. Ko honɗun heɓata on aaden marɗo sugu ngal gomɗinal? Ko Husaynatu wonnoo e yewtude ma. Mi weltanike ma fii ko heɗitiɗaa kon. Hiɗen e saa'i.